To assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe daga hala marketing je ngol Bulago TV luttuɗum groupe ji de kala ndara ton video ji amin ko larani hala marketing ko nandi be majum. Video ji ɗi min gatta ɗum nder rawa moɗon Adamu Haruna hawtade be Awwal Musa. Sakiraɓe alhamdulillah min getti on so sai be de yugo jahangal amin ngal min gaɗi ngal juti sosai ngal faɓɓi bo sakiraɓe ɗuɗɓe sai nde jottoɗon min jottake kamero ngam banta andunoɗon bata mi matini min jottake min ɗon no Yaounde diga City Kenya na min gayi balɗe ɗiɗi Yaounde na yahugo tati ngam ɗo Kenya min salwake ɓawo mangariba na hedde mangariba ngam min hande hattoe ha Bangante. Alhamdulillah sakiraɓe min jottake ha Bangante ha Sare. Bangante on woni wuro amin nane ma ɗiɗi bana ɓe anda Bangante woni wuro amin Sare amin dalila mai ɗo min garti ndam min be Awwal Musa ande kam ha Sare. Assalamu alaikum derraɓe, ɗum min derri ko moɗon Awwal Musa. Wato derɗiraɓe alhamdulillahi min yottake Sare, min yottake Bangante, min tawti jam wala kuɗume. E bo derɗiraɓe komi yeccata mon kam kuɗe puɗɗitan ko nde ma ɗe darayno kuɗe puɗɗitan. Inshallah sakiraɓe dalila mai ɗo bana wono non Yaounde ɗuɗɓe nder moɗon min giidi be mum en woɓɓe gaddani min ziyara min giidi ha Yaounde ko nandi be majum woɓɓe fere bo ɗaɓɓiti kabdi ha ewna min ha min giida woɓɓe fere ewni min yidugo mai ɗo ɗum saldoti sam sakiraɓe man ɗo ɗum ɗuuɗi dalila mai ɗo min ɗo kokka on munyal woɓɓe fere ɗon no ndeni to min gadi giɗi min giida e nden bo min gari mai ɗo ɓe ewnini min ɓe keɓayi woɓɓe fere ewni min mbi on ko on gara ha min min mbiya on min jahi min ɗo babal kaza ko nandi be majum sakiraɓe na min giɗa giiden ba wallahi ɗum ɗuuɗu e sukleji man ɗo inchallah sai nyande min lorti Yaounde min lortoto Yaounde ko neɓata to min lortake inchallah en tammi yidugo on pat moɗon sakiraɓe e onon ɓe duwala bo onon ma min ɗo andi onon ndeni min gara ha moɗon inchallah min tammi warugo yawa e nonnon sakiraɓe onon yimɓe gawdere onon fu ɗuɗɓe nder moɗon min ɗon dara message ji moɗon sai nde jottoɗon min on bo yimɓe gawdere noy on yottaki gawdere inchallah sakiraɓe on andi jotta min jotti ko min yotti Cameroun fof ɗum ɓuray ɗum balɗe tati yahugo nayi sai to min keɓi min de'iti min siwtake to programme waɗi inchallah min tammi warugo ha moɗon ha gawdere ngam mai ɗo banta Awwal Musa wi on kuɗe puɗɗi tan ko nde ɗe daraki no inchallah musamman dede ko larani hala petrompe ɓe yiɗɓe escrivago e waɗgo be mamu en e yiɗɓe upgradugo e ko nandi be majum sakiraɓe ngam mai ɗo tayan pije banta Awwal Musa wino en petrompe ɗum babal tefugo on na ɗum babal fijirde ngam mai ɗo derɗiraɓe tiɗe active barilji mon, active équipe ji moɗon, acce numugo, acce kulugo, itte kulol je on mari nder ɓernde moɗon, gate seede nder petrompe, invite himɓe nasta petrompe. Heɓa ɗume heɓa keɓen riba sakiraɓe ngam mai ɗo on jarama petrompe never stop biw deal on gettama derɗiraɓe.